Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunoɗon ko sifa e kelle gadana e jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi alkamisa nayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde tribune quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye konngoli Bougane Gueye Dany gardiɗo kanɗon landa gomsa boppule jambar Bougane Gueye Dany ɗo eri wonande kay e wiide makko ko kewi ko toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru ɗum ɗon ko jamfa fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni sandaji janggoji e ngal ɗon dudal jaabi hattirde hono no wiiri gayde ganduɗa kay kañum woni jaynde tribune quotidien ɓe garton e ɗen ɗon toɓɓe joɗi ganduɗa kay Bougane Gueye subima ɗum ngam wawde yaltude e ɗeɗo caɗele ganduɗa kay ina wuura toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e ɗen ɗon toɓɓe joyi noon ene jeeya hen ɗo wi kay jobgol automatiquement woni tan jobgol ko ɓuuri yawde yaccade e bourse uji ɗi l'intégralité ɗin ɗon bourse uji ganduɗa kay koñum woni étudiant ji ɗi ko noonne kadi e wadde e créé banque nationale mo ganduɗa kay kañum darani ko jangguinoɓe ɓeete ene tawe e jayde ndete kamɓe noon ko musidɓe jane koɓe mbi noon taw noon on ɗon banque waɗat ɗum financé ko ɗin ɗon revenu ji ganduɗa kay ɗam ɗon gartam gummotoɗam e pétrole o kono ɗum ko kanko Bougane Gueye Dany warti e toɓɓe goɗɗe ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde tribune quotidien ko hon saaha jayde Walf quotidien kañum naati e dingadal kono noon jayde nde arti ko e Sidi Lamine Niass mo ganduɗa kay ko kañum wonno gardiɗo nden ɗon haalirde wiyetede e Walfadjri kanko Sidi Lamine Niass kolliti ko hande woni e ñalawma ciftorgol kanko Sidi Lamine Niass caggal nde o rutti e joomi ko hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe jayde Walf quotidien ko noon kadi ɓe garti e violence uji ɗi ganduɗa kay ina teska walla saaha joni toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakar hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde Walf quotidien ɗo ɓe mbi ko heewi e soldateɓe kam eɓe
ɓe ganduɗa kañum étudiant ji ɗiyete kay keeɓi gañade e ɗin ɗon garmi garaji ganduɗa kay mbaɗi e ɗeɗo balɗe jawtuɗe toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e jayde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko situation sociale économique état en tension ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni ɗen ɗon caɗele ɗin ɗon garmi garaji ganduɗa kay ine teska wala saaha joni toon to dudal jaabi hartirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ko tolni e balɗe ɗiɗi ganduɗa kay étudiant ji ɗi nene toon nangodiri e ɓe ganduɗa kañum goni e dardiɓe ɓe kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti hen ɗum ko caggal nde étudiant ji goni e namdade nde joɓate e bourse uji mumen waɗa ɗum ko kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ko yuwiti haali omo ganduɗa kañum Oumar Sissoko e mbaalo ko noɗoyta hooleji ɗiɗi Guinée Bissau caggal nde o jippiɗo e lamorgo ngo Dakar o ɓenni toon to ganduɗa kañum woni to Brazzaville kollitide kamɓe musidɓe janiyankoɓe wonde kanko Oumar Sissoko e mbaalo o wattidi ko jippoyade toon to leydi Maroc hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende jande quotidien le quotidien jande les échos kañum arti ko on ɗon crise tawatede toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum mbi université à faux et à sang hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ɗon ɗin ɗon garmi garaji gulɗi jawɗi ganduɗa kay ne mbaɗi ɗeɗo balɗe kala toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hakkude ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi kam e force de l'ordre en hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe janiyankoɓe jayde e les échos jayde Sud Quotidien ko toon ruttiti ɓe witande ko crise universitaire à université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon e bourse no payé ko noon kadi le campus Sambra ɗum witande le campus Sambras kono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe e janiyankoɓe ɓe garti noon e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ine guura walla saaha joni wonde kay ɓe ganduɗa kañum min goni sandaji janggoji e ngal ɗon dudal jaabi hattirde toon to dudal Cheikh Anta Diop mo Dakar kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti Ismaïla Sarr mo ganduɗa kay koko gañi oɗo saaha joni ɓe kolliti kay wonande jagol Ismaïla Sarr toon to Coupe d'Afrique des Nations oɗo saaha joni ko ɓerɗe ɗiɗi e wona kulhuli woni kay est ce que omo jogori yaade walla o jogorani yaade ɗum noon ko namdal ngal waɗi kamɓe musidɓe janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde e Sud Quotidien jayde guindide nde Le Soleil kañum arti koye gunɗon batu jagorɗe bannoɗo hanki toon to galle lamargo to e yeeso gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɗo o hunani wonande kay nde renate ɓe ganduɗa kañum goni e sukaɓeɓe ɗum ine tawe e jayde e guindire nde Le Soleil ko waɗa ɗum ko kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon bourse uji ɓe mbitande ko ine tolni e 24 000 étudiants kañumen kay e keeɓi hebde bourse uji mumen ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde e Soleil Quotidien woni jayde e guindire nde e jayde l'évidence kañum arti koye konnguli Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay oɗo saaha joni nana nanggorani ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji ɗi hono no wiiri kamɓe musidɓe janiyankoɓe ko noon kadi ɓe garti e Amadou Ba mo ganduɗa kay ko ɓi ko Ibrahima Ba mo ganduɗa kay hettama e ñalawma hanki o ɗum koko yewti ala haali Amadou Sall ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde l'évidence jayde coftal ɓallinde e jayde point actu sport kamɓe noon ɓe garti koye Pape Thiaw keblo kippugel dijum mo leydi e Sénégal ɓe mbi noon ko Pape Thiaw alkamisa hande o omo ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw jogori ɓayyinde on ɗon no liste mo ganduɗa kay kañum goni fettoɓe kippugel dijum mo leydi Sénégal jogorɓe yaade on ɗon Coupe d'Afrique des Nations bale o toon to leydi Maroc bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗon komin kemno rubinelade ko sifa e kellegal tan yoga e jeyndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jeyndeji wonata ko janggo sohkeno haji ko adi nen min mbi on jokke ɗoftade kam rewidade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama woto jejjide wadde abonné commenté kam e partagé